assalamu alaikum, chers internautes, surtout non les abonnés de DIAWKHOULE média. On calmina am mbaɗama ziaré tigui rigui on paami lewru ala fayore ko Silloz aka le mic contrôleur kala to mbaɗon wonde foof on ñaganama Allah moƴƴere yon gone jaam duumigal eyyi tigui lewru ala fayore on keftini tigui ko Silloz aka le mic contrôleur e nder émission mon denema Dingral Nalankoɓe Mbedda Dingral ngal bewre sabahi kono kala mo bewani jolta e maggal eyyi donc noon eɗen ɗo e cadre rap eɗen ɗo e ñaari tari e nder studio nangumi nanga ngam wadde recevoir notre gars aussi notre soldat très engagé très compétent talentueux aussi maître de son art l'enfant série de Thiempeng ewo on woni salamu alaikum bandam. Maaleykum salam. On paami tigo bébé MC pour le si cool bila cool abonné de DIAWKHOULE média on calminama mbaɗama ziaré kala to mbaɗon wonde foof on ñaganama Allah moƴƴere yon gone jaam duumigal eyyi tigui lewru ala fayore on keftini tigui ko Silloz aka le mic contrôleur e nder émission mon denema Dingral Nalankoɓe Mbedda Dingral ngal bewre sabahi kono kala mo bewani jolta e maggal ko ngar woni l'art de la culture urbaine hande noon kadi en gartiɗo gam wadde émission men e anniversaire goɗɗo e nder studio nangumi nanga eɗen jaɓɓiɗo goto e danonuji ɗi mbaɗoɓe représenté aussi compétent talentueux maître de son art o woni l'enfant série de Thiempeng il se nomme tout simplement bébé MC pour le si walla mbiyen cool bila cool. Salamu alaikum bébé. Maaleykum salam. Ça va bien? Oui, ça va. Normal. Oui, ça va. Le deej. Eyyi simillama. Donc salmodira wajiɓe. Assalamu alaikum tout le monde. Assalamu alaikum la mille fois. Mi ken wiide mon ni o ko ɓinguel moɗon bébé MC pour le si cool bila cool. Donc mbaɗa weltinima noon fof waɗoɓe suivi émission donc e tout temps mone heeɗade donc on calminama ɗum fof eyyi donc no mbiɗa ni a waɗi an waɗi produire an e estama mbaɗi produit o donc nder hen en jii garɗa tan ko guiɗo gaɗoriɗa quoi pourquoi ɗum ɗon bon ɗum fois ko yiddadi ɗo kala ko jiiɗa o yiddadi hay on fait addi mum ɗon aussi ko yidde men so wonani yidde o garta ɗo tu vois bon ko c'est pour cela min gadori guilɗi tu vois parce que sa ƴeewi temmuji ɗi ne keewi woni hen fof ko yidde men wona même temmuji men fof ko yidde quoi bon estafam waɗi ɗum choisira en fait ɓe ƴetti ɗum quoi ok donc ɗum ɓe mbaɗi kadi e nder hen mbi hen mbaɗɗa déclaré ka policier quoi ay bien sûr donc mbiɗa guemo ko waɗi désordre walla waɗi délinquant ji fof gara mbaɗa semé l'ordre bon kamɓe mbi koɓe bandiji bon minen komin policier ji minen déclaraɓe mais holno ganiɗa réglidere par ce que gay mawɗi nani hen way bien sûr gay moƴƴi ɗi ala hen fof mumin ɗon kan ci quoi Mauritanie Sénégal bien sûr mi wima noon eyyi donc produit baɗɗo nayisan vraiment tituɗi ne keewi donc est ce que ha ɗo joni o woni koye yeeyat walla hankkadi o yeeyaka holno produit no produit o franchement o yeeyaka en fait o mi heeɗa aussi yeeyade quoi c'est première fois waddemi aussi mistake dokkirmi ɗum yimɓeɓe bon so tawi ɓe keeɗima kam rek ɓe gandi talent holɗum kadi ɓe cohliyam kam inchallah janggo jaam sa yeehi rek aussi jarat quoi donc est ce que produit o guila o yalti faade joni a heeɓi hen satisfaction way bien sûr nawi kam to heewi ɓeydima kadi aussi tomin gonnoɗo min gummimi no ɓeydi wadde avance tu vois min jeehi hen tourné ji ko way ɗum guila yiɗɓe ha ko wayno fof hokki kam tu vois bon min ko ɓuuri weldam hen fof noddo kam vraiment sonuji ma ɗi carrément ne weɗani ɗum noon tan min aussi ne welami quoi par ce que ɗum so tawi aɗa nana ɗum tan ma hokke courage aussi wadde goɗɗum ko ɓuuri ɗum noon tu vois ɗum tan yon mi haala noon han ko heddi fof donc par ce que no mbiɗa ni hokkimo yaade tourné ji eɗen jiiya parfois affichage bébé MC ne zone o kadi e jiino calendrier baɗɗo chargé bébé MC wadde eɗen mbawi ɗo re instant bébé MC nana wuure rapport quoi rapport nana yomma normal à travers tourné ji ɗi way alhamdulillah bon kala ko joguiɗa wi rek aɗa hamdi bon yana yoɓa seeɗa rek en tan wadde hen ci quoi alhamdulillah seeɗa holko mbiyata wiyoɓe fuurankoɓe joɓata rapport est ce que an aɗa yooɓe cachet normal walla yahat tan pour promotion produit ma mbadda yimɓe junggo e fandu walla holno yarata par rapport e tourné ji mbattaɗi ko an welte tan are wuuro walla an noddere walla contrat comment ça se passe bon min welta e rammi are wuuro ko yimɓeɓe noddata kam bon kala ko mbimami nani ko rek sa heeɓi hunde rek wiya alhamdulillah quoi tu vois ɓuurankoɓe ne jooɓa aɓe jooɓa par seeɗa quoi mais kadi aussi foti ɓurde ɗon pour min kam pour min o min mi yarani concert pour yoɓede kamɓe ɓe gandi ɗum toujours min construit ɓe fof aɓen keeɗi ko kalami ko aussi aɓe gandi ɗum komin mbaɗata ko c'est rare ɓe jiiya neɗɗo ne waɗa ɗum en fait a faami
bon min mi dardani ɓe pour haalis so wontino haali mi sikku ɓe mbawa yobde kam par ce que ɓe gadda gandanɗa hoore yimɓe woɓɓe mbaɗe mum e haalis et puis minen komin mbaɗata concert ko ɓe mbawa wadde ɗum kala to min mi joude concert télé kalami mi fof nen kadi kam bon mi hulani en fait aussi ko kalami ko aussi kala to garmi e concert yimɓe ne gandi mi joɗa yimɓe en fait ɓe belto mbiya rap ko ɗo tan yoni mais ɓe joɓata kam kasi e gandanɗa hoorema min kasieji ɗi jinmi ɗi cufa ko pour mi yoɓede ko normal kam mi joɓata kañum tawɗa feɗɗiri yaade ha waɗa contrat pourquoi namdora ko poɗɗa yoɓede o bon par ce que fouta bon ene manki jogade puissance yoɓde neɗɗo haalis hakki mum no fotirini aran koɓe gardinata minen komin fansijo kadi ko sa ƴeewi kadi mi jogui won droit so neɗɗo yiɗimama sohlimama wala yiɗimama an hoorema aɗa foti sohludema c'est pour cela mbima min mi dardani ɓe haalis so wonti tan ko haalis no kamɓe wiyataɓe joɓata kam ni mais teddade mabɓe no feewi quoi par ce que a haali kase ma normalement jomum wiyatma vraiment komin fansima min yiiɗi addude ma min keɗoma min cohlumayi bon minen noon min ballira ɓen kadi aussi ko noon tan quoi par ce que a wawa dañde ɓuuri yimɓe carte jaaɗa kadi yimɓe dokkanma ɗum alay saago masida e mabɓe ren jaara mais ɓe joɓani min kase poɗɗo yoɓeɗo ci quoi kadi minen min jarani ɗum juste ko yaadude mabɓe rek wallude mabɓe quoi en tant que kamɓe min jimanata quoi en kadi en fait ko kamɓe min pindinata kamɓe min gandinata min jaade mabɓe rek quoi c'est bien donc no mbiɗa ni donc jaaɗa ko weltindeɓe kadi kettiɗo albo ɗum ɗo produit o foof vraiment ma heɓen sensation kala neɗɗo keeɗi ɗum fof ma yiiro en hoore mum donc en jii projet o omo heewi style aji quoi o haaɗani tan e fannu goto ɗum waɗi diversité no feewi pourquoi ɗum ɗon pourquoi an tan a haaɗani e fannu goto musique bon musique ko noon parfois yimɓeɓe fof jiida beelam no beltirto o ma yiɗirndani o ga yiɗirndani bon so tawi an artiste a andi ɗum alay saago anden ne chansa couleur aji tu vois o so heeɗima son yi hen hoore mum o ga so heeɗima son yi hen hoore mum noon mbawata wadde avancé quoi c'est pour cela temmuji fof aussi nandani min gaddata hunde min dokka ɗum neɗɗo goto bon min dokkat public o fof mum fof heeɓa gaɗal mum o ko yiɗi ko ƴetta o kam jiɗɗa ko ƴetta surtout ɗum quoi wat donc an a tongani hoore ma tan mbiɗe min ko oɗo fannu han mbaɗen walla ko ni han mbaɗirtumi wadde donc an no mbaji ɓe mbiyan ni kala ko jamanu on namdi ko hen jarata e mum e ramo mbaɗɗa wona pour question ko jamanu on namdi ko ɓuuri moƴƴude ko ko ɗum ɗon woni ko min mbaɗata quoi tu vois parce que an aɗa wawi yarude oɗo miijo ma dani jaaɗa oɗo taw alors ko ɓeeɗo yimɓe ɓe jiɗira hono noon so wonti ɗumani min ɓuranno waɗde ɗo bouge par ce que ne waɗi gandanɗa hono rap ina min gandi foof rap o hande waɗi ko business won rôle mo jaara yimɓeɓe force ɓe jiɗerte ɓe ndeware ma ɗum jamanu de kewi ɗo mais ya heɗum sawnaji ɗo somi weltinima ɗo mi wajati ga mi hulɓinati fof ko noon wayi quoi eyyi donc aɗa waji o aɗa weltin mais surtout côté musical ma o kaldami wa par ce que eɗen gandi rap ene heewi branche uji ay ene heewi style aji rap wa donc e nder musicalité o an donc aɗani tigui rigui ko sukaɓe cohli ko aɗa yaha hen quoi ko on banggue surtout kalami ko an wiyan tan min ko classique mbaɗami walla ko drill walla ko kablo walla kumlo on banggue surtout on banggue quoi an dal to cantiɗa yaade fo a yahat ok donc BBMC no mbiɗa ni gonɗen ko émission men denamo Dingral Nalanng Mbedda on keɗima ko haali ko par rapport e projet o mais bébé no mbiɗa ni a fuɗɗima rap guiɗe 2010 po donc a wona hen cukalel kadi a tawama hanki kadi a tawama hande hay sinno duuɓi ɗi ko duuɓi suka kadi oɗo instant a yii rap o no yaari rap pulaar o surtout ɗo e Dakar walla en général tan rap pulaar tan Mauritanie Sénégal a yii oɗo dumuna rap o ne wuli jaw kadi omo heewi bifuji quoi côté écriture classe en e ko nandi hen BBMC holno yiiri ɗum ɗon quoi ouais c'est bon o ça ɗum ko normalement tu vois il faut wonde tu vois saha mum fof yaltina no wiyata ɗum on dirait ça encore mum fof yaltin talent mum hollete yimɓeɓe aussi en fait aussi ne jogui talent kadi public o ne sohli ɗum quoi ɗum ɗum so waɗama game en moƴƴi ko hunde moƴƴi kono an aɗa yaha hen walla yahani hen aɗa yaha hen de tanka mbiɗo ka policier ji mabɓe kam bon comme policier ji mabɓe mais bon ɓe cuwa yettade policier o ɓe cuwa yettade woni yettiɓe o de non non ɓurɗo wonde bandi yata balenara woni yettiɓe o de heddoro bien sûr ɗum wona yettade ɓe mbi pat mi cuuɗum ko nodda noddan jiɗɗa ɓe voilà kadi avant ma nodduti aɗa andi avant ma nodduti il faut ko liggode aɗa woni hen ko jeyata ko bon classe waɗama tan aussi ne naara hen quoi mais c'est rare woni yimɓe jaabuma ci quoi minen komin liggi
ko noon fof ko liggoɗa normal so pari kadi nodda mbasa bikkuɗi donc wona neɗɗo fof jaboɗɗa quoi kadi baɗo dute walla mo suusa kadi a jaɓora non mo suusa min jaɓora ɗum ci quoi bippo min jaɓora ɗum bippo tampinata tan mais won bippade aɗa andi tigui rigui oɗo bippadi koko noddi non non ɗum wona noddugo sa felliri aɗa nodda neɗɗo bon classe muɗum ko somum tan classe ɗum mais kalaɗo hen konguel goori walla mo goto ɗa haalde nden ɗum jaɓora surtout on côté wa parfois eɗen jiiya neɗɗo haala hunde tan nanda e ko kaari waɗata o wiye kaari classique kaari ɗum ene heewi quoi tawani au départ jomum waɗano ɗum classique quoi no mbiɗa ni donc on banggue kadi holko mbiyata ɗum photo koye rappuraji ɗi walla photo woni koye melomanuji ɗi bon ne waɗe melomanuji won zar yimɓe rendinoɓe yimɓe min mi heeɓi ɗum bon won yimɓe haaloɓe wonmo keɗimi youtube ne haala bon ne haala son woni policier woni wiye kamɓe ɗi classe advance var de bimi mi haalani hen fof haala var oye woni hen yimɓe bon min ndendino on serti yimɓe wona advance tan yimɓe woɓɓe mbiya BMC classe ɓe nono mi so feli classe neɗɗo tan mi classe a ɗum min meeɗa wadde classe ona guila mbiɗe fammi wimami wiyal kangam classe ayeya min ko heddi ko min kangam soppano koynema guilɗen kultuɗa non riyal kangam même pas ɓe kaldani yam ni ɓe kalduno koye mo mbinma min e danima possible no gen koye danima possible kalduno après min aussi jaabimi quoi mais tagui am jaabade on saaha minen on saaha min mbaɗano rap ko tempe mais rap o na ɗum ko respect min gardin ɗum quoi mawɓe sukaɓe fof ne wayi min suivi kadi dokkumi respect voilà ɗum ɗon fof kene addi ko jeeya yaltidi ɗum somuji mais kamɓe ɓe gari nde ɓe gaddi ko place ɓe ƴetto ɓuuro ngo dilli par ce que tawi ɓe ƴettima aɗa andi mawɓe so nini rap tan hankkadi hayso oɗo ƴetti mbiyata ko rappuji voilà c'est pour cela min tagui am duñi kam yaltinde oɗon son ɗonnoɗo classe mais guilɗena joni mbeɗa wadde classe guilɗen an tan a weddoro foloraji tan guraji rek ego tribe eko way noon ok yeeya ko noon on paami tigui rigui o woni bébé MC ko bébé kono hulani gaccidirde bandiraɓe eyyi ɗum noon bébé MC par rapport surtout e projet ma o hol ko woni yesso ma quoi par rapport e projet gonɗo yesso concert aji walla événement ji walla taw won projet goɗɗo min poti fadde quoi oui bien sûr oɗo instant dani bon ko ɗum itti kam fou mbiɗen ɗo e nder Dakar quoi surtout ko yaltinde certain projet ji rek ni quoi actuellement noon mi wawa wiide yimɓe ko ni walla ko na par ce que ligguey o soit gasde rek si ɓeɗe haalde koko gasi mais ko soit gasde o haalde mais noon ko paandiɗa wadde noɗa wawi haalde ɗum mais surtout yimɓe gandure ko projet addi kam ɗo en inchallah quoi wadde mi poti fadde hen projet goɗɗo quoi bon voilà non juste mo hayso ko single aji tan ɗi bon taw wona projet no jikkirte mixtape walla album walla goɗɗum no ci vois mais momi yaltintan quelque ko yimɓe ɓe mbawata heeɗade ci vois ok donc wadde paade surtout fansuji bébé MC walla surtout les mélomanes wonko hebloto ko nan arono way fo rentowo noon ko policier way fo waɗe normal sa wonani normal tan policier nan ko hen ɗum noon en beltanimomo no feewi bébé MC on ga engagé aussi talentueux qui a de l'avenir eɗen ñagunomo tan bon vent donc dernièrement message surtout par rapport hip hop ɗi e milieu o par rapport e renɗo ngo an andi oui bien sûr en fait ko weltare mawde ci vois adi fof mi weltinimon no feewi ƴettuttamon arde ha ɗo henne ci vois donc ɗum ko weltare wiide mon kadi aussi ko mbatten ko Allah nawi ɗum yeeso par ce que so tawi on dañi tan minen koye amin dañat yeeya winam mawɗo bondiniɗo ɓurɗo wonde bandi yata pale en naaro an ɓuuri min succé ɓuuri min puissant ɓurɗa min ko wawde fiide maaro kala jiɗɗo dayre huwata e jeere min guddidɗo baru kam salata ko haala ƴewale succé mo mbaɗi vigé mais sis pas kañum no wayno naaro saɗa jala faɗa ha lumba saɗa joro kuma jungo saɗa haala faɗa ha ganda sonko makki waɗi fooɗo lumɗo kani wona sukara nanda waɗa fuuri yoɓa kam lempo ramma yakani nanɗa voix ma meɗan ko ɓeydi hen jimbo ɗo ko nokkam men to nokkata jeng to defta ramma ha ɓenda haalma e noppam men a ɓooyi fende waɗa jaɓata himɓe ndenda mawɗo amanta mere ɓuurma sembe hol kaɗo min ɓenna hakkille duwaw nene ɓeydi feere kal calin min penna oɗaɗa mine min dewi kan ƴetta kafe ma ngulla hen kani min ko may kon addu pan carriére ma ɓuuri e duuɓi tani arriére men oto ma ko paani nder ma min ala hen ko paami a nanga mini sako goppami Koobe c'est cool, bila cool, but MC, yeah. Wow, merci.